yimbe yonden to ngutu ngutu yonden to hutundir yonden to aybundirde kadi kala neddo cierdo wo dumen wado wo nafi gagal hakkunde yimbe wo yimbe kabe mum ala ko yimbe baddata mum kala mo hollani en denden ala ko battin joomu kala gardo e ma woppu kaari wata nat ko joomu haa ko heddo wata natende kaari wana neddo woppir non tan gor fo jikkum kala ko boyela hal juudi jita neddo kala no way to boy tan yimbe gandal taw hay gor halna ni goddo tinno de gor fo yo won dimo hay goto wata jabarde goddo ne nafi goni rendi dum e goddo hay goto wata jabarde neddo ne nyoha gor fo yo won dimo eh kala ko goto men waji ene fo en tinti kalane dum ha nana so ni wawi woppa so wawa i way fedde he wasa leppude pulago o heddi privéji lesdi ngoppendi hadi laaba hay huunde ala ko de so wana non salmondirda wayri neddo walla wayri telado jahaatu mum walla won ko nandani hala dingiral he ko feewani walla ni jaabondire jaadum yo woppu taw wana non ardi mo woppo wana neddo woppo kaangaado woppo ala dum wana waajaade ko nyoode goddo njido ndiren neddo kala ni gaddo ba ko nyoore neddo a susnimu kanko ne taw way ko baade tan gal nyaade fofu on depa gonton neddo gonton tan koy ustud dum ha ganchon dum so boyi woday mon mo bubbondiri goddo ara jingana ko keddido mbiyon odon kamno dum odon diwo dum e dingiral he walla odon kare dum deej dum non dentuden dum ko bingu yumma woni do ko jiddo ndiral woni do ko pasno ndiral woni do ko ballo ndiral woni do ko nangu ndiral biiden keden tiafra leñol tiafrowo non jojat ka ngaado wa safrude ka ngaado honum nyawdo wa safrude nyawdo honum dum dudu yaranta dum dudu bandu en tiafro wirat do ha cellen goto men fo safra horum eto safrude wombe do bende tiafro en heddibe bingu yumma jidude yumma jida baba fasno ndira teddo ndira ndarndira ndarande timmal e ndarande njurum goto men fo anda goddo ligganto kanyum ko maccudo mum ande ndadda ha tiida pelita wonde maccudo neddo o pelita wonde maccudo leñol ngol pelita wonde daaba leñol ko mawdum en adam dooril he wiide ko min mina gal mangal njojjina dum to hay batta wana ka bani adam tan de hay gota buray surtout kadi woni do tan ko bibbe fulbe yara birdu galen mebe hay goto jillani do ko wana be ko bastorto da fof won bastorto do ko buri du ko kolida ko tawda galle mon ko pinda tawda don fof won tawdo galle mon ko buri du neddo kadi hay sino tawani galle mon hay batti neddani tan ko yumul bam sabu cugulel namdo nom hol buru danje wi babu be bi mo dalil o seeda babam jogi ko hen nyaman neddo andi galle mon mo medani nyamde galle mon sada buri dum danyal dum ni sofi dum eh mo battindiral hakillaaji no moj tari tino den gande kala ko bonnata dingiral bonna dingiral ko appelaji lesbi nyohede kala ko bonna dingiral ko wiide ada buro do neddo walla ada laamodu walla ada hada dum wellitaade do futi waade ni kadi neddo to fasbe ma ndenti ba ma e mawneene kaaw ma en miñeene keyneene esen ngal don dingiral arde hen tan ada wada het desordre walla ada wada ko hada ko walla ada wada won jideji dum jom wati hakillaaji yaadani ndimaako to rendo rendi ko fotino temedde worbe fodbe daani sa ari beydo mojjinde bada don ko yodi sadaba ay sa wawa ndejja kedduda sa natti wawde heda tan fo numero ma sese njaha mbasa bonnude ka fewnaani mbasa tajji endam en jide do pelle balle de ballata miskineebe en ji balle ko ballata jaayaabe en ji jokkere endam wonde hen dum non neddo fof bonnudo dum do sa tajji de do jokkere endam en o do jurum tan Allah tajjat balde ma kadi kala mo woppani wiide no bonna de do pelle ne sarade Allah hoynat joomu ha yimbe fo njiya kadi ma Allah fenyin dum ha laaba no ciudi do e karawal ni ma Allah andin yimbe ko njahata e dow mum ko feewani modjay wa non Allah kanyum hay batte ala ko suudi dum kadi Allah wallata bondo wallata bonno dum non batindiren hagilla tiino den goto men kala ko wa yo wat yidondirde holondirde suurondirde goto men fo yiden goddo teddungal yidana dum bamtare yidana dum beydare men kaldo ko weta ko fulbe so neddo waji mo fulbe waji ko an waajani kadi ko an sabu ndesda ko fulbe jibinda ko fulbe tanata ko fulbe so neddo itti fulbe majjere ko an wallata so neddo itti leñol ngol basal ko an wallata so tawi wana iblis kayni jalima mbattondiren hakillaaji ardibe be ne yo jaññi berdi mon jaññi becci mon muña sa noddi yimbe ngarema joddo arat ka ngaado arat galo arat basdo arat njol arat dabbo arat bodejo ibalejo fuf ngarat mojjo needi arat bondo needi arat juuldo kuldo Allah arat battam bonijo mo hulani Allah arat tawde noddoda ko leñu dum non enen ardibe ben alay sago en muñala yimbe ganden yimbe be fo gonata qualité goto
ko feewi hen ko jettene Allah ko oñi hen ko ettoden safurude fodde baawde men masalan de joomu e muñande dum e walludum e holludum no foti waade eden gandi temedde worbe fodbe ni gujjo wonat hen temedde fodbe ni barow yimbe wonat hen eden gandi jamfante wonat hen eden gandi penowo wonat hen kono non ko hono non kuldo Allah nani do bardo qur'ana nani do cakkotodo nani do danjo nafowo miskinebe nani do jurum deero nando jokkowo endam nando dum don non ko baawdi na worta koriidi sayi gayna ko ne yaha ha boye sura bali ndaro ha keptondira ko ha koriidi kepto baawdi sayi kadi gayna ko ne wona caggal bali hebbito wala caggal nay ko ha ndawaleje kepto horeji bayre biiden kenaynaabe leñol gayna ko ko non wadata wona caggal wona e hakkunde jawdi wona hore jawdi deppito tura ha ndawaleje kepto saha kadi ya caggal to hebbito ƴewa ndawaleje so gardi wala so won ko heddi ne lele les lekki wala ne yeedi wala ne fat hebbito saha kadi caraadi di caroode bernodi wona nyaami darda e hakkunde majjara wuuda ala ndarano di nyaamrata ala ƴewundo gardi idi garayi ko non ayni roite sen pelliti ayno leñol gol ko non bayeten kala to moƴƴere wadi manten joomu haybe fo tina kala mo jiden ne fewni galle mu pilmen tiarene aduna yimbe fo jiyambe tene nyemtena moƴƴere wande hen ko yoodi hen ko kala neddo men bondo baaji dum pewntin dum kala habbe jihen dum en law les beldi tinen dumen hay goto do buran do neddo min de gannumi ko horam Abdoul Aziz halde kaari tan mi de hedan dum tawa wonane gonga baddo non fof yo nyaawdo e Allah jango hay goto woto yaade am e fenande hay goto surtout non fenane de banme der lejol wallahi der fedde he te hay goto kadi woto jinganam hay su komi toñaado woppi dam hen tan sabu ne waawi mo ndugdan mi walla mo bubbondir mo jango min beldito e haabur hakkunde men an bi wada jinganay mo wallahi der gonga Allah wi ko innal insana la fi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr Allah wi wondiri takusan walla wondiri aduna kala neddo ko fertudo so wana gongdindo Allah golli mojjere wasdondirbe goto fof ne wasiyo goddo woni waajondirbe wasondirbe e gonga mbasondire muñal so yimbe ne jidi leñol mu en kaldata ko gonga so yimbe ne jidi galle mu en kaldata ko gonga kala to jiida hunde boy ñiibe ko Allah wadi non ko gonga ni taba kala to gonga la firtota seku amadu masina ko pullo barinaajo feri ko magama do ko masinanke ko fuutanke o feri ko magama wana kanko non feri ko jaati ko en peri don fay masina to wono jibina kanko be mbi koy gimballa o jibina be mbi koy masina to tan ko mali tan ndewo sinci wuro makko hamdallahi o duwi o wi kala gondo do jokkudo e gede didi luwale alluwal woni alladu e alluwal woni nay e jangde kala ko goto kala ko pullo rewi hen yo Allah wadan dum hen barke o duwi kono o duwi wuro ngo o wi kala nyande fenande wati nyaawel do wuro he yo Allah fusu wuro ngo kanko duwino du ay ndebe batti wadde ko wi ko Allah rodi Cheikh Umar itti dum fuuta ari yane mabbe heli wuro ngo ha laaj ngande bandiraabe gedi didi mbatto en tan hakkillaaji wana do tan ay nabbe leñol ko mofton dum e hakkillaaji mon ngandi mon ko kalnami do on ko koy defte njimi dum gede didi kala to de ngari de kelam walla ni ko de gede tetti majjere kala ndare galle teddungal wala wuro teddungo hellal firta ha labbe majjere wada ka barki ko wiyete zina ko njaafo don mawbe dane dingiralle ko wiyete zina fijirde hakkunde debbo e gorko kala to heewi bonnat soy wuro fusar wuro ngo soy leydi bonnal leydi soy neddo rewi bonnan neddo dum yo rente sabu hay so lamdo leydi woni pijoo bib sagataabe leydi gonta ko farwu maarta ko sagataagal haalande ladde ko heddi ko ko fenande fusal leydi fusa wuro fusa galle tawi kadi an neddo andirama dum fusma sabu a wattan halde yimbe kedota ko yimbe fof ufunotoma nangirtuma ko cibe pedidi hay nyande kalda gonga wiyete ka pen majjere e fenande zina dedo gede dentuden denu mojj batten hakkillaji dum non rendoji meden kewi wonde ko mbidi yidi samba tawdo halde demba tan min yomi wonde samba hayso samba wonde ko wonane gonga kala to jidon dingiral fusi ko dum fusi dum wadde pellel mumen tan lesna kalda ne nyoda ha boye mbiya nawen dum to dingiral to somi yehi somi haali tan an sa ari jinganam
walla ya tan sa haaliso mi arima mi jingani dum do firti pelle de kala fedde firti ko dum firti dum tawa kada dandi ko batta ko fenaani Allah ne andi malikaaji gonde balabe ma di ne gandi julbe fof ne gandi taja Endam danya hen bakkat so booyi fenaande feñu ya yimbe fof ganchuma inna Allah la yakhfa li shay hay batte suudata ko Allah kanyu ne way suuda dimbe ko so booyi Allah kumpitido inna Allah alimul khabir Allah woni gando ni kumpitido so booyi o humpita yimbe be kaari o do koy fenaani wodi yimbe fof ganchuma wonon kelli faado fof so andi gonda koy fenaan tan yaata e ma anciet kadi so julbe gandiri ba tan dum wona fergitede ko jikkuma kambe fof be ganciet wonon neddo so Allah wadi dum jul o waawa yidde mo feewaaji juldo tigiri yidata faasi neddo non dendino yimbe cerndo yimbe gaddo fitina e leñol o ko seydaane yo yimbe dentu joomu non batandiren haqillaaji no moj jidondiren nangudir ko batten ko wona gonga e men neddo yo fasno horim ko adi fof fasno jom suudum fasno jinnaadum fasno be jidium e bab goto men fo yo reeno galle mum en nanan dum ko suufi walla galle mum en nanan dum ko boni yo Allah non dandu en sabu neddo de famdi doole iblis buri neddo doole seedar buri neddo doole kono eto tinnaade nyande iblis burma doole de yimbe ganda ko fergitere kono wana jikuma goto men fo jikku moj ko jikkuji meden moddi di dentata yoda leñol gol gabbo e men mbaawen safude ko nyawi hen ko kono enen so tawi jikkuji men di mojjani ko batten ko feewani ko batten ko gongdani hay goto rewata e men be ganyadi enni dum non juuti no feewodon jarlon dafa ko musiddo mon Abdoul Aziz Ndjim rewno do salminde on goto mon fo